moɗon alqur'an nirende nde ɗon gonɗina ko wondino be moɗon deftere Allah tawreta musaddiqan gonɗinore lima ma'akum ko wondi e moɗon min attawrati ɗum woni o tawreta bimuwafaqatihi lahu be fottanki alqur'an nirende lahu tawreta her tawhidi wato har annabaku her qissaji e waajuji kanjum o wi fi tawhidi her tawhidi wa nubuwa e annabaku ko woni her tawreta kanjum woni her alqur'an daga nde waylitaka lakinna ɓe bonni ɓe gaylitinde masalan ɓe harrafninde ɓe mbaɗi deftere dow maare wiyete tulmud nde kaɓɓi 57 e goɗɗum o wiwa to min ahlil o wiyata wala takunu tata laatoɗon awwala kafirin be ta laatoɗon wato aran wato hufraniɓe alqur'ani ko hufraniɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wadduɗo alqur'ani garduɗo ɓe alqur'ani ndeni laatake on goodi moƴƴere daga nane on taniraɓe annabo en nden wato hande masalan deftere tawreta ɗo her moɗon alqur'ani jibbina waddi ɓe ko gonɗinta ko wondi ɓe moɗon ta lattoɗon onon woni aran hufruɓe kadi o wi wala takunu ta laatoɗon awwala kafirin be aran hufraniɓe alqur'ani wato ta on laata nder ahlul kitabi fuu onon woni aran wato hufraniɓe nde o wita arton ɓe ngam waran ɓe ɓaawo moɗon jaktoto on junubaji maɓɓe on ndondoto ngam to goɗɗo waɗi hallende masalan goɗɗo yakake ɗumere hallende man huwi nde fakat wato hande junuba nde o huuno hallende goɗo dow maako yo fakat junuba huuɓe goobo boɗo dow maako man sanna sunnatan sayyi'atan alayhi wizruha wa wizru man amila biha kanjum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wongini o wi wato min ahlil kitab ɓe woni yimɓe hokkaɓe defte li anna halfakum taba'un lakum fa ismuhum alaykum ngam ɗon ɓaawo moɗon tokkotoɓe on tokkiɓe on waranɓe ɓaawo moɗon junubaji maɓɓe wonan dow moɗon e kanjum neɗɗo fuu huwa mboɗenga to ni o huwi hallende yimɓe yakake hallende nde ɓe tamma ɗum boɗɗum ɓeɗo kuwa ɗum masalan ko o maayi junubaji ma ko tayata kala nde ɓe huwi hallende man pat windanamo hallende yo kanjum ɓi adama to huwi boɗɗum bo to goɗɗo wato hande huwi mbondi wato kala wato nde ɓe huwi boɗɗum fu wato oɗo woodi baraja o wi ha ɗo jawmirawo rentini ɓe o wi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila tata wattitire ɓe ayaji am alqur'ani duniyaru kanjum wiyete wato hande saman seeɗa tata suɓon duniyaru cuuɗon wato hande ko allah wi her deftere allah wala tashtaru tawattite o hoowi ɗum o nandidini ba soggu ɗum istiara ha fannowol balaga masalan o wi ɗum istiara ha fannowol balaga jannguɗo wato balaga andi ɗum istiara man ɓe mbiyata istiara tabaiya nden wato hande masalan o tokkitini samanan qalila bo ɗum wiyete tarshih ha to ha fannowol bayan woodi ko wiyete istiara tabaiya murashaha kanjum on ɗo o wi wala tastaru ko woni mana tata wattite ay la tastabdilu wato tata wattite ko wi ka istiara tabaiya ngam jara fil fiili ngam ɗum waɗi ha fiilol mustaqwa istira nden nden wato ko wi ɗum tarsihu o wato ngam o yejjikini musabbahu kam sam o hooɗi sifa musabbahu bihi on ɓaawa ɗon samanan qalila e ko woni mana wala tashtaru ta wattite ay la tastabdilu ta wattite bi ayati ayaji am allati ɗen fi kitabikum gonɗum her deftere mon tawreta ayaji am ɗe mi jippini dow annabi moussa gonɗe ha deftere tawreta ta gayliteɗe o wi min naati muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni o sifa annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ta waylite ɗum ta on gattitira ɗum wato samanan samanu qalilan seeɗa wato kanjum wiyete duniyaru iwadan battude yasiran seeɗa min adduniya ɗum woni o duniyaru ta cuɓon duya dow lahira cuuɗon ko allah seniɗo tindiniri annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ha tawreta tafsir o wi la taktumuha ta cuuɗon cifaka o wi hawfa fawati ma tahudunahu min safalatikum ngam hulgo ko koƴoton ɗum har lesɓe moɗon wato hande masalan ko koƴoton har lesɓe moɗon min arriyasati wal mali wa rusha
ko koƴoton wato hande masalan har lesɓe moɗon ɗum woni o daraja kaɓe teddinirta on woni wiyete ahbarul yahud koɓe teddinirta on yimɓe andal wato masalan malla bo wato hande masalan wato ko koƴoton wato riswaji ha gaylitana ɓe deftere Allah on windana ɓe ko yiɗi ko yadata ɓe duya maɓɓe masalan ɗuɗon ko laati wato hande fi lahira ta mbaɗe noon kanjum o wi hawfa ngam hulgo wato mata ko dunahu ko jaɓoton ɗum woni o riswaji mi safalati ɗum her lesɓe moɗon malla bo wato koɓe teddinta on ngam wato hande masalan attabi'una yu'azzimuna almadbu'in ngam tokkiɓe ɗo teddina tokkaɓe masalan kanjum o wi wa iyaya fattaqun jawmirawo fasliri aya arandeya wa iyaya farhabun ɗo bo o fasliri ka ha ɗo wa iyaya fattaqun jawmirawo wi kuleɗam min tan ta kuletana am arrahbatu duna taqwa wato rahabatu wiyete awalu suluki aran ɗowtago goɗɗo wato ɗowtango Allah wato hande masalan husitango alal wato lawol lahira wiyete rahba nden wato hande taqwa woni ngaya jawmirawo wi wa iyaya fattagun joni o wolwani yimɓe fufu ha aya arande ha to ammi en ɗon toon ɓe alimi fuu annduɗo ɓe mo anda fuu tema kanjum o fasliri ka ha toon wato hande wa iyaya farhabun nde o wolwani wato hande masalan anduɓe ha ɗo ahbarul yahud o timminiri ka wato wa iyaya fattagun li kulli magamin magal allahu alam wa iyaya fattagun o wi wato nden teɗam kuleɗam kanjum ulamaul balaga wiyata baɗo ɓuri wato hande hasru ɓe iyaka nabudu ngam woodi ha tafattaguni ɗo yaroji ndi nden wato nda iyaya bo bana ɗum wolwama nde ɗiɗi mafulu man handinama lora toggitama fayin wa iyaya fattagun iyaya ɗo masalan nasbiraɗo bi fiilin mahdufin muqaddarin yufassiruhu ma ba'dahu fattaguni kuleɗam nden te lutugoyam ay khafuni kuleɗam fi dhalika her bolwaɗum ɗum wato ha ɗumejum ha wato waylitago deftere Allah ta jaɓe wayltugo deftere tawreta wato hande nuɗɗine alqur'ani ngam nde ɗo yaada ɓe tawreta tatan wato hande cuɓe duya dow lahiraru ko wi wato wa iyaya fattaguni kuleɗam fi dhalika her bolwaɗum duna gayri ga en tana am wala talbisu lhaqqa bilbatil ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. قال الله سبحانه وتعالى ولا تلبسوا الحق بالباطل ɗum wiyete nahayu Allah seniɗo haɗi banu israila jillidirgo googa be mere ɗo ɗo na kamɓe tan kala ko moye fo haade nde liyani ɗum ngam sariya Allah ɗum umrore be haade surawol bakara ngol ɗo heewi wato hande kaale kanjum wiyete ɗum tashri'u shar'uki masalan umrugo be hadgo mbaɗe kaza ta mbaɗe kaza mbaɗe kaza ta mbaɗe kaza ɗum wiyete tashri'u Allah seniɗo sar'i kanjum woni ayaje madina ayaje juuɗe mooɓe ahkamuji alqur'ani fo ulama'ul usuli no wiyata qur'anu ɗum tati wato ɗum dalilaji tawhidi ɓe qissaji hakkude annabo en e yimɓe muɗum ɓe tashri'u wato tashri'u wiyete amru wannahyu umrugo ɓe hadgo nde Allah haɗi herɗon o wita tan dillidire goonga be mere ɗo kala ko moyjo annduɗo goonga fo o ta o jaɓa wato hande jillidirgo goonga be fewre ɗum wooɗa Allah haɗi ɗum ngam ɗum majjinan goonga haɗan ɓi adama faamugo goonga kanjum jawmirawo wiyata banu israil o haɗi o wi wala talbisu tata jille alhaqqa goonga tabirka kanka woni alqur'ani e deftere Allah tawreta tan jillidiron be ko pewoton mbindon caka majum on inna ɗum deftere Allah ta mbaɗe noon wala talbisu ay wala tuhlitu ta jille alhaqqa goonga laabka kam alladi kan anzaltu alaykum kaɓe jippini dow moɗon hal deftere am tawreta Allah seniɗo jibbini deftere tawreta dow annabi Musa alayhi salam o ɓeyɗi ta jillire ɗum bil batili nde mere nde fewre alladi nden taftaruna hunde kasoton ɗum nde peyoton ɗum ɓe peyi ɓe pewani Allah ɓe mbindi deftere tulmud wato ɓe gayliti tawreta masalan wato kaɓɓi asfaru sa banɗe joweetati ɓe gayliti deftere Allah o wi wala taktumul haqqa
jawmirawo wi tata wato hande suuɗe goonga haalirabu masalan kanjum o waɗi laaɗo wato hande wala taktumul haqqa ngol atfitama dow la talbisu ɗiɗi huɗum haade ɗiɗi fo o haɗi ɓe wato jillidirgo goonga ɓe fewre o haɗi ɓe suuɗugo goonga bo anda goonga nden suuɗa ka sala ta yetta wato e fewre masa ko ɓe tokkata gikku yahuda ɓi adama baɗo noon fo woɗay to ni oɗo jillidira goonga ɓe fewre o waɗi wato ko jawmirawo haɗi o karam ɗum e non noon to oɗo ñukkina goonga o wonginta wala taktumuta suuɗe alhaqa goonga ɗon bo wato hande masalan goonga ka ɗum woni o sifa annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo ha defte samarinkeje nde ɓe jiɗamo ɓe ñukkini o wi wala taktumu tata suuɗe alhaqa goonga naatun ɗum naatu muhammadin ɗum sifa annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɓe liiri bo e masalan ɓe mbi wa taktumul haqqa ɗo atfitama ha to kanjum wartira har feere nafiyu woɓɓe bo mbi wato hande masalan ɗum ɗon wato nasbira ɗum wato hande masalan wawol ka hawtugo ɗum takawton ɗiɗi fu masalan gotel man fu kara ɗum bi mana wato hande ta waɗe hissa les gamji fantugu ngu ta jillidire goonga ɓe fewre nden cuuɗon goonga wato ta waɗe noon wato hande masalan wa an taktumu masalan wato alhaal moɗon on ɗo ndi watata wato hande masalan dillidiron wato goonga ɓe fewre nden wato cuuɗon goonga ta mbaɗe noon wato ɗum hissa wato ɗum bo ɗum wato ɗum wajhu ha irabu taktumuman wato wiye ɗum nasbat bamia bawigo an taktumul alhaqa o wi wato hawtade wato suuɗago mon goonga ta mbaɗe noon wa antum talamun alhaal moɗon bo on ɗo andi annahu haqqul ɗum goonga ɗum ɓuuri hallugo goɗɗo masalan to majjuɗo kam ɓadima o geldenteɗo masalan o yeldanteɗo ngam majjere maako kanjum waɗi masalan oɗo jillidira goonga ɓe fewre nga o anda amma ya annduɗo masalan ko ni aɗo andi wo a hoata goonga a jillidira ɓe fewre ngam ha a sahla yimɓe ɓe anda woɗay jawmirawo seni ɗo barri banu israil ɗum ɗo ɗum barri kala ko moye ko baɗo noon wato ɗum wooɗa wato wa antum talamun alhaal moɗon ɗo on ɗo andi e non noon a anda goonga laabka nden a ñukkinaka ɗum wooɗay e majjuɗoma to waɗi noon ɗum aybin ɗum wato ego kanko kam ga o anda o yeldante ngam majjere mako e no ya an anduɗo jawmirawo wi wa antum talamun alhaal moɗon on ɗo andi bo annahu wato ɗum on ñukkinta ɗo kanjum wiyete haqqun goonga jawmirawo seni ɗo wi wa aqimu sala ndeni o wolwani ɓe haala asli tawhidi asli wato diina bi mana nuɗɗingo allah e deftere allah e annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum wiyete imanaku ɗum wiyete asas o lori o wolwani ɓe haala furu o haala wato hande masalan licciɗe diina ko wiyete noon ibadaji dewe hoore dewal fo juulde kanjum jawmirawo umri ɓe juulgo en andi wato hande masalan tashri'ugo an wiɗen ɗum umrore ɓe haade wato hande allah so ni ɗo haɗi ɓe masalan ar aya ka o umri ɓe her aya ka bo o wiyata wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma arraki'in jawmirawo so ni ɗo windarne juulde ɓoose juulde masalan ɓoosago juulde ɗo nde juule wato bannode juulde te laaɓɗum ɗum julde islama nde ɓe umra julde nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam on jini wardi kayre nden na ɗum salatul yahud o wi waqimu ɓoose assalata juulde ɓoosago juulde juulugo wakkati joyi fu nden juuldaɗe bo wato bane ɗe juuldete en andi wato allah seniɗo ha nde o wari umrugo wato hande kuuɗe dewe ɗo o wolwi julde tan nden o tokkini ɗum wato hande masalan o tokkini ɗum zakka ngam wato ɗum gondu ɗum wi adama finana ɗum hen julde muɗum arande kam senwe wi adama anda wato mo senaki juulata to anda senweni julde ma ko wooda wato masalan senwe ɗo wato giwam janaba tawon wato o anda giwam janaba ɗum hunde wirnide o bali mbiɗo wola diwan ɗum o kanko tan yiwata masalan to o wudini ruknuji man o yeebake ɗum tum o coɓɗo to o soɓɗo mo o juulay wato hande ko o tori do ama ko allah jaɓata wato oɗon wato taaro tan o soɓɗo o naata jullude ɓe janaba malaika en ɗo laanamo wi adama anda o anda wato ndiwam janaba ɗum ɗum ɗo waajibi ɓaawo ɗon nagarɗam ma ko masalan o anda ndiyam coɓɗam nangata te o anda ndiyam ceniɗam masalan nangata nden wato o anda wato farillaji nagarɗam to o yeebi farillaji nagarɗam o nanggay mo nanggay bo juulay
ya ihwan ɓi adama masalan to ni oɗo yeeba ɗum o anda fatkat wato hande masalan lahira heɓrata ko be yeebare o wonan minal gafilin jawmirawo masalan accan mo wato wudinan mo masalan no ɗum ɗo masalan wato hande sarɗiji man en noon wato andugo wakkati naati na ta o juula diga wakkati waɗayi en noon yani masalan ɗum sarɗiji julde e tiitago qibla ta o tiita her o tiiti fu na fuunage woni qibla suudu kaaba wiyete qibla masalan wato fototiringa en ɗo keedi hirna maaru kanjum ɗum mawni ha meɗen wato lolli en tawi wato hande masalan qibla nde fuunage qibla toon wato hande masalan heddi kanjum wiyete fuuna ɓi adama anda qibla wato hande masalan ɗum sarɗi sahago julde muɗum nden nden wato hande o anda bagiyatu sururi sarɗi wajibaji mata on wato jawmirawo reentini masalan buykuɗo juulata e ko noon ta o moɗa gabbe goɗɗe masalan buykinoje o wiya ha o waɗanna saaɗa o naafa wato ɗon ka o juulay oɗo wuyki oɗo juula allah seniɗo rentinoma suratu nisa wala taqrabu salata wa antum sukara tata wato hande masalan ɓi adama ɓada julde masalan wato hande yaake maako ko wuykinta fuu wato ɓi adama ɗo nder hakkilo mum nden nden julde nden nde waɗiɓe jomum noon nder sahorto nden en andi masalan ruknuji julde fuu o anda farillaji maare fuu to anda wato hande masalan julde man nde sahatako dalila man hadise wol annabijo sallllahu alayhi wa sallam li musii salati kallinɗo julde muɗum annabijo ɗo jooɗi nder julurde madina sahabojo wari naafi darɗe ɗiɗi hidde hofnamo wari hofnimo o wi loru juulu a juulay wato on man lora juula lora wara hofnamo o wiya loru juulu a juulay hande tati nden sahabojo wi mi anda ko ɓuuri banni andinam annabijo sallllahu alayhi wa sallam limtanimo no juuldete wato ɗon wodiɓɓe sunna hoosi farillaji julde ɗo wato hande ko annabijo limti man pat laati ɗum farilla to ni o wudini farillawol o juulay to goɗɗo juuli tukel deƴƴitata wato hande itidal wala o juulay ɓi adama masalan o anda ɗum to ni o anda wato julde nde nde ɓoosaka o luuti umrore allah jawmirawo ɓe waaqimo ɓoose assalata julde waatu zakata dokke zakka en andi julde nde bo jawmirawo suɓi nde wolwiyaɗo ngande nde ɗo mooɓi kuuɗeji jur nde ɗo mooɓi wato hande kuuje wakkere nafsu wato hande ɗum wakkunde jismu hakkunde maalufu julde ɗo mooɓi ɗum her nafsu makko suu'u maako yankinago maako wato yankinanago maako jawmirawo en andi nder nafsu maako on yankugo ɗo iwata nden wurtoya her terɗe maako deƴƴitare man wanga toon daga nder nafsu ɗum iwata e noon noon husu'u to wola her julde nde hakki ruhu maare yonki maare wala woɗi juula noon noon wato en andi masalan ɗum haala nafsiya wiyete husu'u noon noon har jismu bo terɗe maako ɗe patɗe ɗo kuwa wato hande annabijo umrama sujugo to terɗe joweeɗiɗi ƴiye joweeɗiɗi tinde maako ɓe hinere maako ɗum tergal masalan wato hande masalan koppi maako ɗiɗi fuu newe maako ɗiɗi fuu kooli babaji kosɗe maako ɗiɗi fuu ɗum ɗo masalan wato hande ɗum pat ɗum hemmino herrugo har sudere maako to ɗum hemminaki o sujidayi yo noon wato hande masalan terɗe maako ɗo huwa her julde fu ɓanndu ndunu ɗo huwa e noy jawdi maako bo jawdi maako masalan dagana ngarɗam maako goo wato hande ɓi adama gasniran heɓgol ndiyam ko nangira ɓe ko yiwra janaba bilmali wato masalan ɓe wato hande ɓe jawdi gasnata ɗum masalan e noon noon wato suurungal maako suurugol awra wato ɓi adama tembo to o juuli o tembo na wato larura waɗi ɗum o juulay yimɓeji ɗo waɗa tasahulu haman ɓeɗo ɗowtani allah ɓeɗo yiɗi allah ɓeɗo ndewa ɓeɗo yeebi haala suurungal her julde masalan en bolwi ɗum ha kullu waktin ha kala wakkati fu masalan sukaɓe masalan yidgo fawne wato jamanu ɓe dammina limse maɓɓe masalan to ɓe nangiru fu a accina to ɓe sujidi masalan limsel pamarel jompayel go ngel fooɗa ngel yaha yeeso nden wato hande sarla ma ko loro ɓaawo gurwal ma ko wanga o anda keeduɗo ɓaawo ma ko pat ɗo yiya ɗum wato deydey ko wiyete al awra go wangi ko ɓadoto jooɗorde ma ko wangi wato wiyama al awra gorko hakkunde jaaburu muɗum ɓe hande hofru muɗum oɗo sujidani allah yaake man o ɓuri ɓadago allah nden nden o suura e al awra mako e ɗum e ɗum wato ɗum ɗo masalan ɗum wooɗayi ɗum masibo masalan ukkana her derke en ɗi adama to ni o yiɗi ɓornugo limse fawne mako banni kon to o ɓorni ɗe harija salat wato to o timmini o ɓorna ɗele to oɗo juula o waɗa toggo manga ni
wato hande masalan malla o taado deydey to o suuji ɗi masalan wato hande o suuritata ɗum ɗo waɗa ha afradu shababi annduɗo ɗum ɗo andi ɗuuɗi heewi ko taw yiyata a sujide goɗɗo mo yeeso maɗa gurwal mum ɗo wangi yo ɗum wooɗayi ɓi adama masalan o suuro suurungal juulɗo masalan o juula julde timmude to yiɗi wato hande o fawnoro ko o yiɗi fu ɓaawo julde maako jawmirawo wi wa aqimu salata ɓoose julde wa atu zakata dokke zakka wato allah seniɗo horjidiri wato julde nde be zakka allah seniɗo horjidiri julde nde be zakka ya ihwan wato zakka ɗum ɓiɓɓe adama tammay ɗum woɗɗinango miskin en tan na noon allah seniɗo ɗo wajibini masalan her marɗo jawdi ɗi so o wurtina zakka to o wurtinay zakka o jangguiteteɗo o guddeteɗo wiite alahira ba allah seniɗo woli ɗum ar surawol baraa en andi masalan ɗum wajibi to goɗɗo wi wato ɗum wajibaki humrake to ni o wi wajibi o wurtinta o habdeteɗo wato laamiɗo julɓe habdan ɓe maako o wurtinira zakka go ɓe doole maako en yi aboubacry siddiq wato aboubacry siddiq kanko woni luuto annabijo ɓaawo eggitaki annabijo o habdi ɓe mani zaka wa atu dokke a zakata zakka on dokka jakka bo wato harɓe allah seniɗo umri dokkon ɗum sifaji yimɓeji jowetato allah seniɗo wangini ɓe ha surawol bara anduɗo fo andi miskin en fukarawu e huwanoɓe zakka wato hande masalan ɓe ñamale masalan waɗi ɗum ɓe ñamale sar'aɗe waɗi ɗum na kala ñamade fo ibnu sabil e fi sabilillahi e muallafati ulum ɓe jawmirawo limti na wato hosa zakka hokka ɓe jakkatake a ho a zakka a hokka ɓikkoye maɗa jurumkol na ɗum zakka ɗo ka wato wande masalan ko wajibi dow maɗa go on a yeebino masalan ngam baaba ɓe daada masalan ɓe ɓikkon wato ɓe kam ɓe rewɓe maɗa ɓe ka ɗo wajibi wato hande masalan ɗo wajibi dow maɗa sey a nafka ɓe na ɓe dokketeɓe zakka wato hande zakka kam a hokka wato hande ɓe allah seniɗo wato hande wolwi ɓe allah seniɗo wolwi heniɓe zakka wi adama ho a zakka hokka jaynitiɗo wato hande masalan wato hande jaynitiɗo marɗo hunde ɗum ɗo wato hande he'anta ɗum se fugara ɓe woni fugara marɗo ko heyata ɗum hitande ko heyatamo hitande maral ma ko heyata o faqir o muhtaji wato o wiyete faqir nonnoon masakin wato jakka hokkatake heferɓe o ho'a jakka o hokka heferɓe masalan ko ɓe masakin ɓe dokkatake jakka kam ko a moƴƴani ɓe gam ɓe miskin ɗum wiyatake zakka o wiwa atu dokke azzakata zakka nayyi kanjum ɓurdi marego her meɗen hunde fo wolu wato hande ko laati her nokkure muɗum wato ɓi adama andi wato zakka nayyi ɗum tawatur nayyi sappa e tati ngaari sappan e nayyi wiide masalan tata wato hande ɗi ɗuuɗa nden wato o wiya to o ɗuɗɗini to ɗi ɗuuɗi ga to o hokki sefre man ɗuuɗi aa allah seniɗo wato hande umrimo ɗum peetumer zakka ya ihwan o wiyete zakka mana majum wato annama'u wa tahara wato hande ɗum ɓesdari a wiyan zakka zaru wato awre ɓeddake to ni a hokki zakka allah barkiɗinan maral maɗa er duniyaru ya jaɓurato wala mo zakka ñamdata jawdi muɗum sayɗa noon wato hande masalan suhlata ɓi adama zakka ɗum namawu ɗum ɓesdari nden zakka ɗum baraka her jawdi zakka ɗum ɗahara ɗum sennugo wato hande jawmu jawdi ɗum sennugo mo allah mbijo sallllahu alayhi wa sallam allah wimo kul min amwalihim sadaqatan tutahiruhum ɗum senwi her mako er junubaji mako taɓi adama yeeba zakkaji muɗum to o yeebi zakkaji mako to o maayi o wasni tan o tortan lortugo duniyaru o wiya fa saddaga ɗum heɓatako wato ɓi adama zakka ngam moƴƴere on allah moƴƴanimo wato moƴƴere nde to o yettay allah o wurtini wato zakka o guleteɗo lahira nonnoon demiterle wato nonnoon zakka demiterle yande o sodi fuu ko zakka nangi na ko remete fuu en andi jawmirawo enɗake mumini en na kala jawdi fuu zakkete masalan nonnoon zakka ceede laaru her zakka ceede masalan wato wiyatake jaabiya ɗaɓɓita ceede maɗa waddu en lima wordima be allah an tan wato hande limata jaabi yahan ko o jakka yahan walde lima nayyi wato hande masalan yahan gesa masalan wato amma wato hande jaabi yahata er tiga maɗa piɓe maɗa fifti limen ɗum ɗo allah o wordima allah anduɗo birni ɗum maɗa kulle allah jakke warka o juule wato ma arraki inawtade juuloɓe wato ɗum ɗo ɗum ɗum umrugo salati jamaa julde ɓe juuloɓe ha ɗo ulama tafsir wiyata sirri man ngam julde yahuda en wala ruku'a ɓe daroto noon nden allah seni ɗe umri ɓe juula julde julɓe
warnde her annabijo sallllahu alayhi wa sallam rukne hawtade ruknu e wato juldugo ɓe jama'are ɗum woodi farilla ɗum woodi wato mbar jaari ɗuɗɗo ɗum sunna muakkada ha jamahir ha ɓurna modiɓɓe fo wa in kana ko gam zahirin kon yiyata ɗum wajibi umrore nde ɓurna fu ɗum yiya ɗum sunna muakkada juldugo ɓe jama'are ɗum sunnago cembiɗinaka wato hande masalan ɓi adama to o juldi ɓe jama'are o woodi barjariji ko ɓurdi julɗo feere muɗum barjariji nogas e joweeɗiɗi barjari nogas e joweeɗiɗi wato julɗo feere mum o ɓurdi ɗum wato ɗum ɗo masalan ɓi adama o solana ɗum o anda bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam tikkino ha yande feere o wi o yahanno o wula yimɓe feere cuuɗi muɗum ga ɓe garta juulurde o wi o waɗa limanjo goɗɗo feere dartanamo julda ɓe yimɓe o hoosa woɓɓe feere ɓe leɗɗe o yaha o wuloya suuɗi yimɓe e garata juulurde wato o acci ɗum gam ɓikkoye wona nder suuɗi man ɓe rewɓe ɓe juuloygo jama'are wala dow muɗum e to nanonno annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wulannoɓe yimɓe ɓe juulata jama'are masalan ɓe giɗa sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam sunna annabijo juldugo ɓe jama'are annabijo sonni ɗum nonnoon annabijo seeda juldugo ɓe jama'are ha o ñawɗo fu ɓe tigamo banggere e banggere ñawade mako fo o waɗi julurde ɓi adama giɗɗo allah giɗɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yiɗa juldugo ɓe jama'are yer woni fuu warka u wato juulema arrakiin hawtade ruknotoɓe ay salluma almusallin allah seni ɗo wiyata yahude en juule ɓe juuloɓe wato juule julde muslimin juule ɓe juuloɓe ɓe muhammadin wa ashabihi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wa ashabihi e sahabo en mako ridwanullahi alayhim wato hande ni wato ɗum ɗo ɗum famna muminijo hu ko allah seni ɗo umri banu israila ɗo umri ummatore nde bo ɓi adama woɗɗina julde muɗum o hokka zakka mako o julda ɓe jama'are nden wa nasala konngol garowol jippi wato hande jippi fi ulamaihim ha ahbarul yahud ha modiɓɓe yahuda wa kanu yaquluna li acribaihim ɓe ɗon no mbiya bandiɓe dina annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum goonga jogue ka amma ta mbiye minin wi wato ɓeɗo yiɗi duya maɓɓe tata ammi en nana wato hande masalan ɓe umra e boɗɗum nden kamɓe e kuwata ɓe mbiya bandira e maɓɓe wato hande dina annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum goonga wato hande masalan kuweka wato almuslimina wato li acribaihim bandira e maɓɓe almuslimina julɓe usbutu tabite ala dini muhammadin ɗo dina muhammadu fa innahu haqqun ka goonga non kala yiiɗo hunde goonga umri wato giɗo muɗum wato hande hunde nden kayam ka yiɗa nonnoon o wayi o yakake yahudu masalan to yi hunde nden nde goonga wato o huwande tawon wato o huwande tawon o huuda ɓe mo umrigo amma o umra ɗum an ka huwu ɗum boɗɗum nden kanko bo o yiɗa ɗum ɗum gikko yahuda jawmirawo seniɗo wiyata amruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum afa wa antum tatluna alkitaba afala tajilun وتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. قال الله سبحانه وتعالى أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعجلون. جمرا سنيد واتودي استفهام وفلر ينجراكي ويتيلكون أمرا أتأمرون إلى أمرا الناس بالبر nuɗɗingo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ko wiyete birru attawassu fil hayri kandi wiyete birru masalan feesago wato her hayru kalimawol man wato ngol wari her imanako her dewe her wodugo her bandiraɓe wato hande kalimawol birru ahsanu kalima kanjo wi albirru on umran ɓe mboɗenga on umra e mboɗenga nden onon on kuwata wato on umran mboɗenga nden on kuwata wato o wiyata atamuruna nnas yela on umran yimɓe bil birri wato bil imani bi muhammadin nuɗɗingo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam watan sawna accon anfusakum nafsuji moɗon accon ko e mon kam ay tadrukuna ha accon ɗi fala ta'muruna ha bihi on umrataɗi ɗum
ɓe umra yimɓe maɓɓe jogee diina julɓe ɗo ɗum diina goonga ni ɓe mbiyata nden ɓe jogayi kam kam duya maɓɓe wato hande masalan gam ɗumen ɓeɗo jiiɗi yimɓe ɗuuɗɓe heefere ɓe wona ɓaawo maɓɓe masalan kanjum ɗum ɓe silmayi kanjum wato jawmirawo yankiri ɗo ko yankira haa ɗo na umrore nde yankira wato mo sabbu wato jankiraki gam dow accugo koye maɓɓe ɗo wato hande masalan ɓi adama umrowo yimɓe bo ɗum nden huwata wato hande masalan o waɗi kalluɗum machine umrugo ma ko yankiraka soyde huugo ma ko woni ko yankira gam fakkat wato hande ɓi adama to ɗo umra boɗɗum o huwata famɗi wato hande masalan jaɓanowomo famɗi jaɓanowomo masalan yimɓe ɓuuri ƴoygo masalan hed jabgo wato hande umrore harmo huwata nde kanjum ɗum jawmirawo yankiri elaka on umran yimɓe o wiya to ya ayyuha rajulul muallimu gayra halla badalta li dalika talim halla badalta li nafsika talim ko waɗi wato hande masalan ɓi adama andinowo tana muɗum wato shairu wiyata ko waɗi wato a andinayta a andinayi hoore maɗa wato hande watan sawna gejji toon wato hande watan sawna accon am fu ɗon wato on umra yimɓe on umritatako deftere o wiya tawrata on ɗon jangga deftere tawreta wa fi haɗo her deftere tawreta nde alwaidu kaltol ala mukhalafati lqawli l amal ɗo her maare masalan kaltol allah wato har luutugo konngol her kuugal konngol wato to luuri ɓe kuugal ɗum pelni ɗum ko woni wato jankira ɗum her ayata soyde huugo wala ko ñiddi ba umrugo mboɗe ganden kayen umritatako hadgo hallende nden haɗitatako lakin haɗugo ɓe umrugo ɗo wiyaka seeto on man laati o boɗɗo timmuɗo nden o umra aa wato hande ko wiya kam o umri to on o haɗi to on wato hande wiyatake umrore mako wande o woɗay wiyatake haade mako nde woɗay ko woni ko woɗay soyde haɗitago soyde wato hande umrago kanjum o wiya fala taqilun yala ka on hakkiltana suu amalikum suu a fiilikum kalluɗum kuugal moɗon fa tarjiuna lorton wato coƴƴon fa jumlatu nisiyani jumla wato tan sawna anfusakum ɗo kanka wiyete mahallul istifhamul inkar kanjum wiyeteno kuure istifhamu inkar ɗum woni ko yankira on ɗo umra ɓe boɗɗum masalan nden on acca ko e moɗon koni wastai jawmirawo wiyata wastainu bisabri allah seniɗo umri wato wallitorago muñal o wiwa sala e julde ulama u tafsir woɓɓe feere wiyata ɓe salati ɗo addu'a wato hande ɓe sabri suumaye woɓɓe tafsiri wato hande ngallitore suumaye o salati e do'a woɓɓe mbimanni ngallitore wato hande masalan utlubu ɗaɓɓite almauna wallinde ala umurikum dow fiijiji moɗon bi sabri ɓe muygo faddugo nafsu moɗon dow ko ngu wayi ɗowta noon allah wato dow ko nafsu ngu wayi on ɗowtana allah wato tata tokkitani ngu ɗum wiyete muyal ɗum ya ihwan muygo dow ko nafsu wayi nafsu wayan ɗo taare sayigo nafsu wato hande yiɗan geddal tayigo ndo laamu ɗum wi asabru ala taati wa sabru anil masiyati wa sabru ala lbala'i ɓi adama muya wato hande masalan o acca yeddugo allah o muya nafsu ma ko ɗo foɗeramo her geddal o salo o waabo ngu o muya wato ɓi adama muya ɗowtano allah nafsu ma ko yiɗi siwtare yiɗi ɗowta siwtare masalan o doola mum o huwa umroje allah wato noon wato hande masalan hay ko jawmirawo hoddiri dow mako masiboji masalan o muñata o waɗa jaza bana ñaw masalan ta o waɗa jaza o ta o ɗeña masalan goɗɗo feere to heɓay hunde wonde feere mbarto fuu o wala muñal masalan wato hande masalan o muña wato hande masiboji ɗi jawmirawo ukkanimo fuu o muña dow muɗum jawmirawo wi wastainu udlubu ɗaɓɓite almaunata wato hande wallide ala umurikum dow fiiji moɗon bisabri ɓe muñal ay alhabsi li nafsi ala ma takrah ɗum wiyete sabru faddugo nafsu dow ko ngu wayi ɗum ka ɗum rok ɗum catɗum masalan ɗon yimɓe ɓurdi wato yimɓe wato goɗɗo saatuɗo ɗum muyɗo on wiyete saatuɗo masalan hunde ko naawi ɗum o muñata annabijo yaltino sahabiya debbo feere wato hande ɓe yum maayi oɗo jooɗi yer habrire oɗo woya annabijo wi muyu nden o wiyata annabijo anditayɗo o wiyata annabijo a wafraka ɓe ko wapiyam ɗo ko heɓiyam ɗo heɓayma kanjum a wiyata noon annabijo delli te goɗɗo feere wiyata mo a andi mo a jaabi kalimawol ngol na o yo anda ɗum ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam se o wasniti o yaawi o tasni annabijo er saare o wari oɗo yeldito annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiyata mo assabru inde sadmati l ula muñal kam yaake ɗo naawi ɗo
yaake wato hunde waɗi nawɗum ɗon muyete na to saali wato dede ɗum ɗo naawi ɗon ɓi adama muyata masalan muyal ɗum gikkuji saali en haɗa nafsu ko ngu yiɗi wato hande huwa ko Allah yiɗi wato hande her ɗowtare doola ngu wato hande huwa ɗowtaje ɗe Allah umri wato hande her kaale doola ngu haɗa ngu ko ngu yiɗi wato tokka ko jawmirawo seniɗo yiɗi e noon noon her masiboji ukkotoɗi her jawdi muɗum her nafsu muɗum her yiɗitiraɓe muɗum muyana ɗum jawmirawo wi wallitore bi sawri muyal ɗum woni o hoore wassala e julde ɓi adama muminijo saliji mum fu boɗɗi to muminijo gongajo kam to hayru heeɓi mo o yetta to muyal to sarru tawi mo o muya ni yaake ɓi adama muminijo jawmirawo wi wassala e julde dow zahiri ma ɗum julde woɓɓe mbi wato hande tafsiri ɗum suumaye be do'a ɓi adama wato ko daf'anta ɗum masibo fou wato hande du'a ɓi adama ko daf'anta ɗum wato hande masibo fou du'a o fi afradaha o wajjiɗinir julde nde ɓi zicri be wolwego ha ɗo tawiman ngam mawningo julde ngam julde ɗo mawɓi kujeji jur julde wato ɗo mawɓi kujeji wato hande masalan ɓi adama to o darake o juulan ɗo ɗum siftiniranmo darago mako yeeso Allah o habda wato hande bedduygo waswasuji nder nafsu tata wato hande masalan seyɗan wonnanamo julde mako wato numoji oɗo juula oɗo numa ɗo o habda wato hande duygo hatarat ɓe waswasuji nder nafsu khushu'u mako yahlira o siftira yeeso darande mako yeeso Allah en andi o amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa o numan yande o daroto o hiitete yeeso Allah ɗum kanko on wato hande masalan yiite Allah ɗo rigga ɓawa mako malaika en zabaniya ɗon wato yande man waran o daroto banni nden har o dari ɗo Allah o woldata wato har o dari ɗo alqur'ani o jangata har o dari o juulata ɗo ɗum kalimaji wato shahada o wolwata Allah o mawninta ɗum hunde mawde kanjum ɗum wato hande wolwi julde nde ha ɗo hawti ɗum ɓe muyal o fi afradaha bi zicri o wajjiɗiniri julde nde wato hande ɓe wolwego ha ɗo taziman li sha'niha ngam mawningo sani julde wa fi lhadisi warir hadisi annabiyu sallllahu alayhi wa sallam kana sallllahu alayhi wa sallam ida hasabahu amrun badara ila lsala annabijo to fi hoɗani ɗum wato hande o hafta o juula toni hunde waɗi wato deyde ko mettata ko ɗumejum masalan toni juhi annabijo hunde mettude masalan o hafta badara ila salati wato hande masalan wa ida nasala bihi amrun wiyete hasabahu toni fi hoɗanimo masalan toni hunde mettude waɗi adama o yawa o umma o nanga o juula masalan walla o wonno no garɗam o hafta o juula wato to o juulini wato jawmirawo hoynananmo wato ɗum wiyete masalan toni ɓi adama o diwti woodi ko waɗimo masalan wato hande o haftana julde laja ila salati wato o yawɗina julde o wi wato badara ila salati o yawɗi nafade julde jeyaɓe Allah saali en wato hande masalan julde ɗum woni fofturu maɓɓe noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam Allah seni o waɗanimo fofturu mako her julde o wi wato hande waɗila wiyama wato alkhitabu lil yahud wiyama wato hande masalan alkhitabu wolwide nde lil yahudi yahuda en wolwana lamma aagahum anil imani sharahu wa hubbu riyasa ndeni hande masalan elede duniyaru elango duniyaru faddi ɓe nuɗɗinki wato faddi ɓe haɗi ɓe nuɗɗingo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wa hubbu riyasa yidgo wato ardungal yidgo laamu masalan tata wato ɓe tokka annabijo ɓe pamɗita ɓe giyata kanjum ɗum wato hande haɗi ɓe nuɗɗingo kanjum jawmirawo wi fa umiruɓe umra kadi Allah seniɗo umri ɓe ha toye wasta'inu bi sabri wassala ɓe umrama wato muygo wa huwa sawmu ɓe tafsiri sabru mon ɓe sawmu ɓe suuma ɓe jaala nafsu ngam suuma e jaalal nafsu masalan suuma wato hande masalan cembe nafsu suuma e masalan yewan sembe nafsu non noon julde bo to ɓi adama habbiri ha juula ɗo o suumake wato ha belɗi ɗiɗi fuu o ñamata o yarata non noon sawatul farji to goɗɗo dari ha juula ɗo masalan wato hande o suumiɗo masalan laaru noon suumay bo wato hande yewirta wato suunoji nafsu kala wato hande masalan ko natata e reedu ma fo fu wala kanjum o wi wato woɓɓe tafsiri ɗum wato bi sabri ɗo wato huwa sawmu o wi li annahu yaksiru shahawa ngam ɗum yewan suunu nafsu wassala e julde annabijo wiɗirke en ya masara saba man istata minkum lba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija annabijo wiyata sabab teƴe toni on wawata teygo suume ngam suuma e ɗum hoytinan wato hande masalan sahawa
wato ɗum sahoytinan sahawa ɗum jaalnan ɓe wato hande ɓi adama heɓan jaalo nafsu muɗum her shahawa o wi wato ɓe yaksiru ɗum yewan ashahawa wato suuno nafsu wa salatu julde li annaha wato ɓe umrama wa salati e julde umiru bi sabri wa salati li annaha julde nde bo turisul khushu julde ɗum rontinan yankugo ɗum hay'atun fi nafsi ɗum yaake nder nafsu ɓi adama woni to ni hande masalan khushu ɗo ɗon ɗum wangan her terɗe mako masalan terɗe mako de'an masalan wato hande masalan o hirri tan oɗo dari yeeso jawmirawo wato ɗum rontinan khushu ngam julde woonde haɗan hallende ɓi adama to tawi oɗo juula wakkatiji joyi fu wato daɗatamo masalan oɗo julde ɓe yimɓe masalan nden oɗo ukki nder hallende wato fakkat o larta senme mako o senaki on fakkat jawmirawo seniɗo gonɗuɗo ngam julde wonde kam haɗan hallende to ni oɗo juula wonde fakkat o lortanon Allah o wi wato hande turisul khushu ɗum rontinan wato hande khushu yankugo o wi watan fi julde riwan alkibar mawnitare bo wato ɓi adama wato o yankinani jawmirawo o hiri tan na o mawɗo mangu ɗum Allah wodani o habbira dey o wi Allahu akbar e to o woni kanko o madda kayfu be arre wiyete mawnitare to ni o wiya to o numa kabbiroje nder julde nde wato fakkat to oɗo juula wonde o mawnitatako wato julde riwan alkibar mawnitare o wiya innaha la kabira jawmirawo wiyata julde ɗum wato nde mawde nde teddude wasin seyɓe Allah hoynani seydo khashi'in jawmirawo wi noon wa innaha ya salata julde la kabira ay sagila nde teddude illa ala alkhashi'in seydo yankiniɓe ɓe khushu woni nder ɓernde muɗum ɓe ruhu salati ɗo nder ɓernde muɗum ɓe wato hande seyortoɓe annabijo wi ju'ilat qurratu ayni fi sala seyo annabijo fu nder julde woni wato hande masalan na wato ɓi adama ɗo juula ɗo waɗa lisafiji muɗum wato hande masalan ɗo juula oɗo waɗa lisafiji mako masalan waswasuji masalan na noon wato na noon masalan o winde mawde illa ala alkhashi'in seydo wato yankinaniɓe Allah asakinin o wi wato hande ƴummotoɓe julde wato ɗo taskiti ɗo wolda ɓe Allah ɗo yankini ɓe wato hande nde hoyde her muɗum amma to na noon wato julde nde sahila dow mura'in alladina an salatihim sahun wato hande masalan waɗoɓe wato hande gafla her julde muɗum juuloɓe gam riya o wi wato ila taati deɓɓuɓe faade ɗo tan ki Allah seniɗo sifi ɓe no ɓe mbayi kamɓe kam mumini en laaɓe juuloɓe wonde ɗo juula ɗo yeyita na noon seyɗan on dippitatamo kala nde o yeyti fu seyɗan dippitatamo yeytugo her julde be guite be terɗe wato ko luuti guite masalan oɗo juula oɗo yeyta ni oɗo laara masalan to a laari oɗo juula ni oɗo laara na kanko yiɗi seyɗan on hollatamo wato kujeji goɗɗi feere oɗo laara nden wato sahay go o dippita sam o yeyita ha wato hande masalan o wuura hoore mako ɗum ɗo ɗum wooɗa ɗum ihtilasu seytan o wi wato hande jawmirawo sifi juuloɓe alladina ɓen o wi yazunnuna laɓɓinɓe annahum no kayum mulaqu rabbihim kamɓe ɓe laɓɓini fakkat ɓe fottoɓe ɓe jawmirawo maɓɓe o wi yazunnuna an yuɗinuna ɓeɗo laɓɓini annahum kamɓe ɓe mulaqu rabbihim ɓe fottananɓe jawmirawo maɓɓe bil basi ɓe ummugal anduɓe ummitoto daroto yeeso Allah ƴaman ɗum wato hande kuuɗeji muɗum to ɓe daari ɓe kabbiri ha ɓe juula ɗo nonnoon ɓe numata wato a tawan terɗe maɓɓe fu ɗo deƴƴi ɓe ɗo kultori Allah wato hande masalan ɓen kam wato hande laɓɓinɓe wato hande mayanɓe ummitina wa annahum kam ummitine wa annahum kamɓe ɓe ilayhi raji'un her Allah to ɓe kotata kamɓe juulata wonde wato ɓe kotan ɓe coƴƴotoɓe wato her Allah fil akhirati her al-akhira fa yujazihim Allah warjan ɓe kanjum ɗum ɓe juulata wonde ɓe andi kanjum wiyete rasul mal ɓe ngeɓatande julde ɗum ya ihwan de ɓi adama juulata wakkati ɓurɗum juutugo wakkati darɗe nayyi ɗum juura ɓe asiri ɓe e saayi kanje on juɗɗe her julde fu wato hande ɓi adama to laari no o ɓoosori julde man pat wato hande juule wakkati joyi ɗum ɓurata minti joyiɗiɗi to ɗuuɗi minti joyi ɗum ɗo ni o wiya oɗo sugli oɗo yaawa masalan o juula nde woɗay sam yo ɗum ɗo ɓi adama taskito wato wola ko o mari wato buda a ko o yarata lahira ba julde nde ɓawa tawhidi mako mboɗɗinen julden ɓe jama'are anden bo wato hande sinoye arande anden farillaji julde e sunnaji julde wato bonnoji julde dayon ɗum en anda kire wato hande masalan to ɓi adama hiri no woɗɗitinirta to imam jo o ardake goɗɗo ɗo juula masalan ko bo wato o jaktiɗo masalan
fo sa'i goto a anda to a jaktiɗo a wonna julde ma wato masalan ba imam to hiri imam hiri baada ɗo dow mako a yaktimo a masbugu o sujidi baada a sujidi baada diga a timmina be mako julde ma wonni masalan malla a woodi iɗɗar a to laaɓɗum fakat imam ɓeddi darde nde aɗo laɓɓini fakat a ummodi be mako masalan a wonni julde ma ɓi adama to ƴamata wato hande masalan o woɗɗinta dina mako wato ɓi adama habda anda fardu aynu muɗum ya bani israila اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين jomirawo seniɗo lori yoni banu israil o yoni banu israila her ayaje ɗe ɗum fuu banu israila o wolwani lakin lafazuji man ɗo liyani yimɓe fuu ya ihwan al itibaru bi umumi l alfaz la bi khususi l asbab o yoni banu israil waga sabaga an wuddiha mana israil kama qala al ulama israil ɗum laqabu ɗum jammore ko yettore annabi yaquba ɗum ɓi annabi ishaqa ɗum ɓi annabi ibrahima khalilurrahman ko wimo israil woɓɓe mbi israil ɗum lunga ibriya ɗum lunga yahudiya mana majum safwatullahi woɓɓe mana man abdoullahi allah seniɗo yoniriɓe bana ni ɗum targibu ɗum solnugo e masalan ɓe wigo onon woni ɓiɓɓe wato hande laaɓɗo allah laɓɓine imanaku moɗon wato ya bani safwatillah ya bani abdillah ya ɓiɓɓe abdallah wato hande ndewe jawmirawo ɗum woni maksudu wato kanjum ɗum inde annabojo ya ihwan kala kowa men to ɗum ɓi annabojo ngam ɗumen wato annabi adama ɓi adama laato wato hande masalan ɓi annabojo nden latta hasis ta jaɓa ɗum to lallatta lesɗo ta jaɓa ɗum wato hande o teddoro wato hande ɓe mawa mako en wato har leñol tan wato hande masalan o huwa kuuɗe maɓɓe kanjum jawmirawo yoni banu israil o wiyata uskuru ni'mati wato siftore nema am allati kan an amtu alaykum kami nemini dow moɗon allah seniɗo nemini dow banu israil o andini ɓe wato ko ɓe anda allah andini ɓe ande ɗuuɗe ko ɓe anda nden wato allah seniɗo hisni wato artu e maɓɓe sarriji ɗuuɗɗi ha wato hande masalan firauna imliqun min al amalika wato hande jabbarin kejo misra masalan ɗum bagaya adin ko en laami misra kamɓe wiyete fara'ina wato hande masalan allah hisni banu israila her maɓɓe o yooli firauna ɓe jama'are muɗum ha baharul gulzum o hisni ɓe o ɗownani ɓe wato hande masalan nangue ɓe sahaba o moƴƴani ɓe o jibbinani ɓe mannu wa salwa o jibbinani ɓe wato hande deftere tawreta o waɗani ɓe moƴƴe ɗuuɗɗe kanjum ɗum ɓi adama siftora moƴƴere allah dow muɗum wato ɗowtanamo her ma ɗowtango allah wiyete yettore o wiyata ya bani israila uskuru siftore nimati nema am allati kan an amtu alaykum kami nemini dow mon on siftira ɗum bi shukri alayha be yettugo ɗum bi taati ɓe ɗowtangoyam kala muminijo fuu o anda allah moƴƴanimo moƴƴere allah wonde dow maako ɗo o siftora moƴƴere man ɗo o ɗowtana allah wato masalan o nuɗɗina allah o huwa umroje o daaya kaɗaɗe ɗum wiyete shukru wa anni faddaltukum ala alalamin jawmirawo wi mo ɓurni on ala alalamina dow alamji jamanu moɗon aya faddaltukum aya baakum mi ɓurni babiraɓe moɗon ala alalamina dow alamji fo dow takle fo alami zamanihim alamji wato yimɓeji jamanuji maɓɓe fo kamɓe ɓurdi jawmirawo wi wattagu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون قال الله سبحانه وتعالى
wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a jawmirawo seniɗo wiyata wattaqu ndente bana mana hule kaafu hule yawma ñalowmare dargal o wi jawmirawo waddi nde nakira ha ɗo ngam hulnugo mare masalan jawmirawo nakira waran sa e feere tawili hule wato ñalowma kulniga wiyete ñalowmare dargal wato ndente ñalowmare la tajzi nafsun an nafsin shay'a nafsu fu wato jaynitata nafsu ko ɗume nafsu o wari nakira shay'an wari nakira wato jawmirawo seniɗo holli en ñande dargal nde ɗum ñalowmare hulnide e aya ka o holli en bo nafsu ko nguyewu wato ko woni noon annakira fi siyaqin nafi wato ya ummu nafsu ko nguyewu jaynitata nafsu gongu feere ko ɗume shay an ɗo nakira kay mbo ɓi adama anda se to wardi ɓe kuugal laamgal illa man atallaha bi qalbin salim se muminijo hisata toon ko annabo en hultori allah yande man ko wafu nafsi nafsi moyde fu ɗum wiya kayum tan yawma yafiru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi yande ɓi adama doggata giƴitiraɓe muɗum en andi er duya ɗo ko nagge to ɓinguel nagge woodi dada loran nden wato er lahira wato ande ɓi adama dogga ɓiyum dogga debbo mum dada mum o wiya nafsi nafsi ñalowmare holninde allah sifani en o wi wattagu kule yawman ñalowmare la tajzi fihi nafsun nafsu fu wato hande jaynitata nafsu shay an ko ɗumeyel an nafsi nder nafsu gongu huwa kayre wiyete yawmul qiyama ñalowmare dargal allah seniɗo yecci en kula nde wato hulgo man ɗo wato ɗo tan go allah huwa ko allah umri haɗi to ko allah haɗi dow no annabijo yettiniri nelal muɗum na de dey no giɗaɗe nafsu muɗum sappi ɗum ɗum wiyete wato hande masalan ko allah rentini en jawmirawo wi wala tugbalu min ha shafa dagata wato jaɓantake wato min ha nafsu wato shafaatun seeta tanamagu allah seniɗo masalan wato hande riwi seeta ha ɗo ɗum ɗo wato hande woɓɓe majjiri ɗum wiyete yebre ɗo wiyete mu'tazila ɗum firɗa wato hande waɗɓe min qadimi zaman ɓe ndiwi seeta fo ɓe ndiwi safatul fo ɓe ndiwi wato seeta fo ɓe paami zahiri aya ka lakin hadise annabijo sallllahu alayhi wa sallam wangini seetaji annabijo wato ɗon seeta safahatul kubra ɗon seeta ma ko makka yande dargal kaw seetoto anne masalan tagle allah hiita tagle non noon safa ma ko li alil kabairi non ndeji seeta joyetati wato hande min o wi ha ɗo zahiri aya ka jawmirawo wila wala tugbalu min ha shafa'a wato hande seeta fu jaɓatake her nafsu seeta fu wato hande jaɓatake min ha her nafsu ngu ay laysa laha shafa'a latanaki nafsu seeto wende dangal wato ni wato aya ka wi fa tugbal sakko jaɓe wato aya seni aya har qur'anu wi fama lana min shafi'in hara heɓere wiyata walanaɓe wato seetoɓe fakat non noon wato to goɗɗo o yaaday ɓe imanaku o ka o wala seeta to ni o yaaday ɓe imanaku o ka o hisata annabijo sallllahu alayhi wa sallam dugantake wato mo allah yerdi on annabijo seetoto noy on mo allah yerdi sintirɗo jaaruɗo ɓe taw hiiɗi geddal on o yaadi amma o muminijo o ka annabijo sallllahu alayhi wa sallam seetotomo to hayɗi jangga surawol ɗahe a tawan ɗum ha toon masalan annabijo sallllahu alayhi wa sallama duganaka wato seetugo wato hande nuɗɗinɗo marɗo geddal o on wiyete seeteteɗo amma mo wola imanaku masalan imanaku bonningu o yaadi masalan imanaku wala o ka o heɓata seeta annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum tafsir o men wi fama lana min shafi'in wato ɗum ittibasu aya o sappi ha heɓere mbiyata walanaɓe min shafi'ina seetoɓe ɗum ɗo o wi ha ɗo woodi iraji bitta'i wal ya'i jangirama be te wato hande tubbal wato hande wal ya e ya wato hande masalan ɗon bo yugbal ɗum bo jangirama masalan wato hande falla taji nafsun an nafsin shay'an wala tugbal min ha shafa ibnu kasir jangiri wato hande be te ɓe abi amrin wato jangiri ɓe yaabo wato jumhur kamɓe jangiri wala yugbal ɓurna jumhur wato ɓurna ɓurra'u en fuu ɓurna maɓɓe fuu e jangiri wato la yugbalu mana gotol wato mana man gotel wato seeta jaɓatake er nafsu wato wala yukhadu minha adlun jaɓantake nafsu bo yande dargal sotari en andi er duya ɗo to goɗɗo huuli ko mari pat o hokkan heɓa o hisa er lahira ka wala ko mari kadi wato ko mari ɗo kuuɗe boɗɗe on
kuuɗe boɗɗe mo asliman haa ɗe taskitete ka imanaku to imanaku tawaka kuuɗe maako pat warti sollare wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu haba'an mansura o tawa wala kuugal kongal ewal masalan wato her lahira wato riswa wala kanjum jawmirawo yetti wala yukhadu ho yatake min ha her nafsu ngu adlun sotari ay fidahum sotari wala hum yumsarun ɓe ngala ɓe balleteɓe wato ɓe kaɗatake wala mo duyanta ɓe sarri toon her duya kam goɗɗo feere enɗan ɓe masalan mo hami difa wato her makama daranan mo masalan ko ngam enɗam ko goɗɗo feere masalan yidamo seetamo ko wato hande seetamo el alqali lakin lahira wala noon kanjum o wi wala hum yumsarun ɓe ngana wato hande ɓe balleteɓe o wi yumnauna haɗeteɓe min azabillahi yangada allah wato o waddi nasru ɗo kayum ɓuuri a khassu min allah wato min al awni ngam awnu kam wallugo goɗɗo ɓe mbondi tan nasru bo walligo ɓe mbondi ɓe duyango mo sarri fo wato her lahira ɓe gana wato ɓe duyanteɓe wato hande sarri ñalowmare nde allah seniɗo sifi nde kowa fo hula nde diga daraki nde e ko moyjo bo wato daroto nde jawmirawo wiyata wa isnajjaynakum waskuru siftore banu israila o wolwani lakinnahu ɗum ndi anan kowa ha ɗo banu israila masalan o siftiniri ɗum nemaji ɗi o nemini dow muɗum e ko waɗi liyanta ko moye fu o woodi nema allah dow muɗum siftira nema allah o wi waskuru inne wato isnajjaynakum wakkati min kisni on allah seni ɗo hisni baba bani israil babaji maɓɓe har firawna o wi min kisni on aya bakum babira e moɗon wal khitabu bihi wolwirgo ɗum wa bima badahu ɓe ko woni ɓawa majum fu lil mawjudina tawaɓe fi zamani nabiyina sallllahu alayhi wa sallam en jaman annabijo meɗen mouhammad bima an ama ala abaihim be ko allah seniɗo wato nemini dow babira e maɓɓe taskiran lahum bi nicmatillahi taala ngam siftinirki tawaɓe man nema allah wato nema allah ɓangiɗo dow maɓɓe li yuminu ngam ɓe nuɗɗina wato ngam ɓe nuɗɗina masalan jawmirawo wi wato siftore wakkati min kismino babira e moɗon min ali firaun ha firawna har yimɓe firawna alu wato ɗum ahlu lakin alu yofte wato dow yimɓe tedduɓe masalan marɓe sharaf wato hande masalan alu huwal ahlu lakinnahu alu ɗum tum yoftete wato hande dow yimɓe marɓe sharaf masalan o wi wato har min hisni on wato ha moɓe firawna har yimɓe firawna yasumunakum su al azab yimɓe firawna ɗon no wato hande masalan nufra on ɓeɗo wato hande mumira on kallu ɗum yangada ɓeɗon no nufra on wato kallu ɗum yangada bimana buude en mbiyata wato firawna laamu mum timmiran be israilin keejo masalan wato ɗum ɗo masalan buude en nde wimo o wi ha o tarta waddirore masalan o waɗi ka mbargo banu israil tata laamu ma ko jinna masalan ɓe mbimo masalan ka wato onde yimɓe wato hande buude ko en mbina ɗum hunde yettande wato ƴaƴanɗo ilmul gaybi annabijo sallllahu alayhi wa sallam yetti en wala ko ɓe goni hadise wol wato aljamiu sahih hadise wol muslim to goɗɗo yahani buudejo masalan o yehi o ƴamimo wato to o gonɗinimo ko o gonɗinaymo to o yahani buudejo masalan juule ma ko balɗe sappo e nayyi jaɓaka yo ɗum ɗo masalan kaltol ngol kulmingol yahay ko wawan ko hallini ɗum noon hikma man banguka o yiɗi woy ha o anda wato hande masalan ko allah huwata nden ha o ñukko ɗum wato hande o ɓuuri allah masalan hikma ha o anda wato hoddirore allah yiɗi waɗgo hunde kaza nden ha o anda kaza man o tarto o waɗa no allah anda ndaɗo no hunde o ñiddiri kanjum ɗum wato hande masalan hallini ka hana ɗum woɗayi ɗum sayɗanuji masalan pewata masalan hawta be pewe wato hawta be ko heɗiti her malaika en wato hande masalan seyɗanuji keɗita wato ko malaika en mbiyata nden wato hande kawta to heeɓi daadi be majum hawta be pewe waddana wato giɗo muɗum awliya u sayɗani dewoɓe sayɗanuji masalan wato awliya u sayɗani nden kanjum watta to ɓe geccita e feere ɗum laata goonga ɗum wiyete buudejo to a yi goɗɗo ɗo yeccama hunde laati goonga wato na ɗum daraja woni her maako a anditi go'o kam annabojo wala ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam gom wato birni ɗum bo wala no andore se wahyu go wooda wato wahyu tawi wato hakkat ase o ka o kahinu tan oɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam wino buudejo go daytugomo on woni wato boɗɗum her dina masalan kanjum buude en masalan ɓe mbi firawna laamu muɗum jinniran be israilinkejo dañeteɗo her misra e kanjum ɗum wato hande masalan o salliti wato yimɓe maako
waɗa ka wato hande ɗaɓɓutugo ɓikkoye israilin ko en dayete koye pat hirsa ni o waɗata masalan wato jawmirawo wiyata wato wakkati kisni on min ali fir'auna yimɓe fir'auna e sumunakum wato yujigunakum mettinanɗo on so mettinanɓe on meɗnanɓe on wato hande suwal adab kallu ɗum yangada ɓe koosi israilin ko en ɓe mbaɗi ɓe jeyaɓe ɓe huuna ɓe kuuɗe nawɗe ɓuranɗe ɓe sembe o wi wato ashadda o ɓurɗum satugo yangada wal jumla haalun jumla won haaliya min damiri najjaynakum alhaal ɓe ɗo merna on bone wato ɓe kuwana ɓe kuuɗe shaɗɗa wato hande kuuɗe nawɗe masalan ɓe zabbihuna ɓeɗo kirsina bayanum lima qablahu ɓeɗo kirsina lima wato ɗum wangingo ko woni yeeso majum ɓeɗo kirsina abnaakum ɓiɓɓe moɗon ha ɗo fayidoto wato hande ɗumejum siddere nde wato hande jangirama ira asadda ha ɗo yasbahuna bo ira asadda zabbihuna wato hande ɓeɗo kirsina bi ma'ana ɓe hirsa e fuɗɗita wato hande masalan waddi jumla fiiliya bo tajaddudu wato hesɗitago kuugal maɓɓe buuden maɓɓe man yetti ɓe banninde Allah seni ɗo muyo muɗum salata wato hande dabare ɓi adama masalan ɓe kirsa hitande nde ɓe faɓɓa hitande nde ɓe hirsa hitande nde ɓe faɓɓa hitande nde wato nden Allah seni ɗo waɗi annabi Moussa dañaɗo e hitande kirsol man ha Allah holla e bawɗe muɗum hitande kirsol man on wato annabi Moussa daña o hirsaka Allah waɗi mo o rabba nder saare fir'auna man fir'auna anda wato kanjum ɗum wi adama ta wiya tartan hoddirore wattako hoddirore tartatako wato o mawnina fir'auna on mawninimo ɓe debbo muɗum ha o mawni o yettine leego Allah seni ɗon neli moyru fir'auna man fir'auna habdi no waɗa ha wato ɗum baramu ɗum salori wato hande masalan jawmirawo seni ɗo woni pilitiɗo ay andal tagle mako fu wala no goɗɗo tartira hoddirore mako kanjum o wi yusabbihun wato e bayanu lima qabla ɗum wangingo ko arti ɗum wato ɗum wangingo ko arti o wi wato yusabbihuna ɓeɗo kirsina abnaakum ɓiɓɓe moɗon almawludina ɓiɓɓe worɓe wato hande dañaɓe fo wa yastahibuna ɓe korna nisaakum bi'ti